eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti e windande men wattore jeegom. Allah wallino on noon on keeɓi bindanɗe 5 ɗo mbawɗon andirɗe ko wiyete masɗe pular. On kollama toon a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo non foti. On kollama toon i mawɗo, i tokoso, i poɗɗo non foti. On kollama toon e mawɗo, e tokoso, e poɗɗo ko non foti. On kollama toon o mawɗo, o tokoso, o poɗɗo non foti. On kollama toon u mawɗo, u tokoso, u poɗɗo ɗon so ɗiggi hankadi a yalti e majjere ko wiyete masɗe pular mawɗe tokose polle. Hande noon windande jeego ɓiire nde eɗen kuccana hankadi ko wiyete alkule maseteɗe ɗe tawde andi masɗe ɗe ganda ko masete ko. Alkule ɗeɗo so ngala a wawata masde. Ɗum noon wadde an jangowo hoto heppu hoto heño yaaru hakkille ƴetta kuɗol ma nani. Ayiɗo kuɗol ma e deftere ma tan jogotoɗa. Kuɗol ma e deftere ma jogotoɗa cabboɗa janguinowo ara janginma. So jangde yonti jangu a jangi a wawi ƴettu kuɗol e deftere ƴetta kuɗol ngol mbañotoɗa ko janguɗa ko ɗo. Ayde ɗo mbattan ɗo wadde dental diine TV wonande mo jeenoka hen jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube mbaɗa dental diine TV jiyangal mbaɗa abonné wona yentodiri e galle jangde e galle golle. Anne ngara oɗo numéro 77 906 14 81 oɗo numéro woni numéro meɗen mo mbatten balle meɗen kene reena golle meɗen mbawen jangude mbasen jengude. Holko woni jengude? Eɗen jangina tan e dow mere amin joɓa courant wifi connexion min keddoro wiyeede on jarama jokke golle. Ɗum nannaki famnaki ko nanni famni numéro mon nan ɗon. Onon wonɓe hen oɗon janga ɓe oɗon gandi kon jangoɓe hoto cuuɗodirna koye meɗen hewɓe jangi mbawi dogi kadi woɓɓe kadi ñagtima yo balle aɓena balle onon wallanoɓe adiɓeɓe ngare joɓe ñamade kon ñamlaɓe moƴƴere ngare joɓe moƴƴere. An a yiyatano hay a watti jangude ha watti yide a watti windude anne kay aɗa andi ɗo janoɗa keɓɗa ɗum artu ha ɗon. Jarama noon ko jungo e poos ƴetta jungo ma mbaɗa poos ma gara mbiya ceerno min de mi Allah ko moƴƴo mi yetti Allah haydara mi yiyatano e bindol hande de mi watti yiide bindol e windude bindol alhamdulillah. ɗum noon da baltotoɗa courant men wifi connexion men jokken golle yo Allah sellin doole. Eyyi ɗon nanni famni ko tan gaɗa tan jangga gayra mbiya on jarama jokke golle beltima yo Allah sellin doole. Min ngala hen min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion addi en ko jangude. Onon mbi on jiyata bindi oɗon mbaɗana hebloji ɗi jawoton yiide wadde son jawi yiide ngare balle min mbawi joɗodare min jangguina. Ay janguinoɓe hande heɓe gacci janguinde ko saabi ɗum ko dani accat hajuma gona e wallu julɓe ɓe janguiri ɓe pina ɓe dawa ɓe gacca ɗon hajuma o ɓe gara ɓe maha galleji ɓe otoji anne jiiya ɗum gaccando ga pa e hajuma. No wadde onon ballata janguinoɓe ɓe mbawa janguinde janggo e jaam soɓe jeehi jangde nde heddoɗo aroɓe ɓe janga ɗum mbawa ɗum jangguina aroɓe yeeso ɓe. Eyyi
ɗum ko jihaadi wonɗo. Minen jangunoɓe ɓe min jangino min gayni min gati minen jangina, onon kadi min jangino on gaynon mbawon janginoyon. Ko ni woni aduna. Minen min jangano, min jangoyi min gandi hen seeɗa, min garti min goni janginde on seeɗa momin jangunowo, beele onon kadi jangon on seeɗa mbawon on seeɗa kadi janginoyon kadi seeɗa. Ko ni aduna yarata. ɓe kadi ndawa keɓa seeɗa gadda dokka men hen seeɗa. Wona gonga de? Bisimillah, gonga nanam waɗa jangen. Bisimillah, en gare windande men jeego biire. Hande noon eɗen janga ko wiyete ba mawɗo, ko jangete e ba mawɗo e hewde andu ko ni tan foti. ɗo sa jangiɗo a wawiɗo hankadi a yalti e majjere ba. Kalɗo ba winda ka jangowo, kalɗo jiɗɗa windude ba ka bindowo. ɗo woni tokoso o ni wayata. ɗo woni ba mawɗo, ko ɗo woni ba tokoso. Kasi hankadi a andi ba mawɗo, a andi ba tokoso. ɗo noon to tawi a jangoyi goɗɗo o tawa ɗo no hufi wonta ɓa, tawa ɗo no hufi wonta ɓa. ko ha tan ganda kamɓe nandi sara wawi oɗo tan hankadi ɓa o tampintama ko ba woni ɓa. hoko sirdi ba e ɓa? ɗo tan kofata ɗo kofal ummo tan ɗo e sarahe yaha ɗo tello less wonta ɓa. ɗone ko ba wonɗo. a jangi oɗo, a wawi oɗo no windirte, sa windi tan no baɗo ni ƴettuɗo tan kofa faye bange ma ñaamo. Gasi wonta ɓa, wonta ɓa. kofangal tan ɓedta hen. ɗo noon sa wawi ɗo tan a andi ba ko ni windirte mawɗo, ko ni ba tokoso windirte. ɗo ɗiggi andu ɓa o hofɗo tan ɗo kofata wonta ɓa. ɗo kofata faya yeeso mbiya ɓa. kono en jangani ɓa. ko ha tan teskoɗa ɗum ko sa wawi tan windi goɗɗo bindu tan andu o wawi ɓa windude ɓa. ɗo woni ba mawɗo, ɗo woni ba tokoso. ɗo noon ko ekkuji o waɗanma ɗo. aɗa andi a jangino a, a jangino e, a jangino i, a jangino o, a jangino u. ɗum fooɗano. o hollinoma sa yiɗi fodde a o mbaɗa ɗiɗi a mbiya a, ɗiɗi e mbiya e, ɗiɗi i mbiya i, ɗiɗi o mbiya o, ɗiɗi u mbiya u. wadde ɗo o jangintoma ko ɗum wiyete ba tokoso, ba tokoso, ba tokoso. Gasi ɗon kadi a andi ba, a andi ba tokoso o nani mawɗo o nanga. hankadi noon ɗo noon omo holluma a o so naati hen ko ɗo mbiyata ba. so yi ko a goto tawde fooɗani witan ba. a ɓeydi hen a goto noon andu ka pooɗo o wontata ko ba. saabu holloma a ko poɗɗo e a mo fooɗani. sa waɗi hen a mo fooɗani mbiyatan ko ba. sa waɗi hen a poɗɗo a fooɗi wadde mbiya ba. gasi ɗone wonɗo ko be. sabu ko e o nanni hen masi ɗum innira be. wadde sa yiɗi foode tan ɓeydu e goɗɗo yeeso mum wonta e poɗɗo wadde mbiyata ko be. gasi ɗo ko i wonɗo goto fooɗani ko bi. jiɗɗa ko fodde ƴettu i goɗɗo ɓeyda sara ɗon tan wonta bi. gasi ɗo ko o goto wonɗo ko bo. jiɗɗa ko wadde fodgal ƴeydu o goɗɗo sara makko tan mbiya bo. gasi ay ɗo ko u goto mbaɗɗa hen ene wiye bu. ka jiɗɗo u o fooɗa ɓeydu u goɗɗo mbiya bu. gasi wadde ɗo fooɗani ko ba, be, bi, bo, bu. ka jiɗe fooɗa noon ɓeydu hen kala hen gotal ɓeyda hono muɗum. kala mo yiɗa foode tan ɓeydu hono makko tan ɗakko sara makko bona a fooɗi. pamiɗon ɗo ko ba fooɗani
ka jiɗɗo fodde waɗ awuji ɗiɗi mbawa wiide baa. ɗo ko be fooɗani, ka jiɗɗo fodde waɗ iwuji ɗiɗi mbiya bee. ɗo ko bi, ka jiɗɗo fodde waɗ iwuji ɗiɗi mbiya bii. ɗo ko bo, ka jiɗɗo fodde waɗ ɗiɗi mbiya boo. ɗo ko bu, sa yiɗi fodde waɗ ɗiɗi mbiya buu. Kasi waɗo ko ba, be, bi, bo, bu. hankadi a andi oɗo ba no masirte. hankadi noon ɗo tan gandata ba o. ɗo noon ɓurama ko yeru, wani foti de, ko ha tan ganda ɗum ɗo a janngani ɗum. ɗum ɗo wona ɗum addi en ɗo. addi en ɗo tan ko ya andu ko oɗo jinmi ganda. gasi kanko noon addi ɗum ɗo ko ha ganda a, i, e, o, u. mo jangonoɗa o, ka jiɗɗo fodde noon mbaɗa porle ha ganda ko o ton ba janguɗen, oɗo ba janguɗen. ayi ardi hoto ɗum hol tan kaɗa ɗo an ha ɗo an ƴettu ba mawɗo, ba tokoso, ganda ko ɗum ɗo wiyete ba mawɗo. kalɗo jimi ɗum gasi. ɗum ɗo wiyete ba tokoso, kalɗo jimi ɗum gasi. hankadi a andi ba mawɗo, a andi ba tokoso, a yalti nde ɗo majjere. on saha noon ƴetta kuɗol ma e karne ma, ngara mbañiroɗa ɗo ba mawɗo, ba tokoso, ba mawɗo, ba tokoso, ba mawɗo, ha ɗigga a jangguino a mawɗo, a tokoso, mbaɗa ɗum ɗo. a jangguino i mawɗo, i tokoso, mbaɗa ɗo. a jangguino e mawɗo, e tokoso, mbaɗa ɗo. a jangguino o mawɗo, o tokoso, mbaɗa ɗo. u tokoso mawɗo, o mbaɗa. par ce que karne o addita ko jangunoɗa ko, kala ñalawma janguɗa waɗɗum ɗo e karne he. hoto jab ñalawma ɓenna a janngani, a windani. kala ñalawma garɗo tawde heewani, banani, banani, binda oɗo ba, binda oɗo ba, gasi dawa. a jangi a wawi tan daw, sabu heewani a wi ba mawɗo, ba tokoso, ba mawɗo, ba tokoso. teskuyoma anda no windirani, windira noon. teskuyoma anda windira gasi. a windi a wawi, jahano e lawol a janga ba mawɗo, ba aɗa haqqille ma ne miijo ɗum. ene miijo ba o no wano, ba mawɗo o no wano, ba tokoso no wano. hakkille ma ne miijo ɗum, aɗa dawa aɗa miijo ɗum. nde gattata to miijo ngo jaggi haqqille o hankadi ɓorota. on paamiɗon. en kaaɗi ɗo windere men hannde nde. windande jeegom nde haaɗiɗo Dental Dina TV. onon waɗoɓe balle mon ɓe bisimilla moɗon 77 906 14 81. on saha mbaɗon hen. an noon jiɗɗo janggoyde lees o, yaade WhatsApp janggoy toon kadi ɗo tan ndewata, ngara kaala indema, yettode ma, min dawmata WhatsApp lees to janggoya toon. ɗo ko nokku Dental Dina TV. ɓe hen ko ɗo cuuɓi goni ɗo, ɓe hen cuuɓi woni to WhatsApp to janggoyde toon. wonno woɓɓe hen taw ngala connexion kewɗo, wadde ɓe jaha toon tan ɓe mbawa jangguide toon, ɓuuri yawde e mabɓe. kadi toon ko ɓuuri kadi rewodirde. taw toon min gaɗa fof ma yi windande ma, ga noon wo sa daɗama tan jiiɓoto e nder weeye he. andata gadiɗo, andata dewɗo hen. to noon rewodirta no a andi ko mbawɗa, ko jiɗɗa hen, keddora yidde ma. o ko musidɗo mon, guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.